liro on ɗo cimtol ko fate gorko biyeteɗo GFR o e andinde hol kanko. GFR ko inde nde suɓini hoore makko ko inde taƴande helmere tan fewnade. Dia o ko jaam, fa o ko Fouta, R o ko Royi, woni jaam Fouta Royi. E golɗo cimtol min kolliten ko ñalngu pinal fulɓe to wuro witego Como Erba koye nder gendi Italie. Fulɓe hewɓe cettima cagatagal GFR woni jaam Fouta Royi ha tengti e darde makko yo leñol fulɓe kam e ɗemgal pulfulal yo ɓamto. Konguɗi makko ko celluɗi comɗi nafoore. GFR woni jaam Fouta Royi ko goto e yimɓe jimi kodi timpaji woni rap e nder ɗemgal pulfulal. E nder ka naɓaka ko setotoɓe darde makko numéro muɗum yalti yiɗiɗo yaltude firti on gaji ko ngari yiɗi ko less fuɗorte sakkitore ɓurɗo mawɗude o ɓurɗo mawɗude o so ari rannuɗo ɓaaka waɗi ko noon gasat eyyi sa fono noon mba sen ƴettide hokkude waji ɓe teɗugal ngal kadi jeeya eyyi joni noon ina dilla hen min ñagoto Allah ko andi joɗi balɗe makko wonɗina batinde nde wonno mo kala ina yiiɗi jontuɓe ɗum leñol noon sina ɓamto alay saago ngol ɓesa ngol tago ko probléme technique joni ñamuɗe ɗine kam ɗo sukaɓe ay so ɗiɗo tan kama kamɓe namore juuɗe mabɓe ɓe jaltina biye haala ka wirlaɓe sukaɓe ɓeyɗa waɗi wiite hit haala anniyantew jino ko kalodin hande jino ñalawma hossene yimɓe woni ɓeɗa ɓaɗono sibani Raporo hali dari pewde nedi il faut que sokne hadi nedi mawdo yi debbo ni yiɗa yo suka ni yiɗa yo so mawdo ne haji arnat kabari so debbo ne haji honnat dalle kono so suka ne haji juddama ko baɗɗi hoore mum la foto ado a jogere ɗo xam naga ɗum joni noon kanko o noppi saɗaɗa anda koye leydi e jikkuji moƴƴi wadde wona tan jimol ngol nde wonno rab hewɓe mbiyeten ene kolo saabu to ɗum woni heɓɓe rab ko wiyete ko contana woni gendude way kono lihel ni oɗo ara waɗa hen kosam oɗo ara so jolama waɗa hen ñama ina woodi ɓe ganduɗa rab mabɓe mbaɗa hen ko sima nder leyɗe mbaɗa hen yamba mbaɗa hen goɗɗum ko ganduɗa yadani e diine yadani e neɗɗo tatal moƴƴani e hen sukaɓe men haade kanko noon rabo ɓe nanna hen diine konkuɗi moƴƴi wajani ɓe findinde wadde woni ko jangguinde ɗum koye dewal Allah waɗi min welti hen ɗum ñaɗi Allah yo Allah simbi wiide mo tan carriére o neɗɗo tino ko waɗno hoore carriére mo wawde moƴƴinde ɗum koko wiyete muñal yaɗamde fasiñani sakki wiɗinɗale ɗe fof capanɗe jeenayyi jeenayyi o sakkini ɗum juumal o inde makko wiyete muñal nde wonno muñani juulɗi muña juulɗi tan ɓe tinno ɓe mbasa heñade ɓe mbasa nadde ko ala ane ko goɗɗo ina farnoro footi ene ko jogiɗen saabu nde l'islam ari nde sembinori kulagu riwan ɗum riwtan kulagu ne ƴetti l'islam wallodiri e muɗum ha yettude yiti ɗum waɗi woto goɗɗum gifton ɗum yogotoɓe ko ɓe lendaki théologie ɓe maho e hono mahi ɓe paɗa Allah ɓe gaɗo on saha so armuma an nafata kadi teddungal ɓe fayide men ɓe leydi den kala ko neɗɗo ko moƴƴinta janggo e jam so yimɓe yeeso Allah so karne makko godditama o ndaara Kongolle helmere somrede heƴe newre kono kulali mum ne kewi accu bontanede wano fewi andu aduna ko cokki ki anami hawi anami ɗekki kala mo aduna jakkuno jungo denki hetto komi jamma accu yidde kalis daw kalis daw ko hawni an hawti rabma
inte rabam ko rap fembinte fambinte tintinte antinte fenade fendinte rap gonga inchallah oɗo mo kalno Ibrahima Kaje woni goni kono torino ko ɗum ɗon woni yidde makko kala ko firde woni eko komtata fulɓe hay sono ngayelaji mbaɗano en no yoori saka noon ɗum ɗum sifoto hannde sifoto ko hannde ɗum ɗo wiyete oɗo misimo waɗata oɗo misiko hannde wona misiko hanke kaɗo haala ɗum ɗumam hannde ɗam no sukaɓe no kotori jogorade haqqe e jinnaɓe no jiɓe jinnaɓe jogori haqqe sukaɓe ɓe sukaɓe ɓe kadi kotoɓe mbiya tan yoɓe dutoy haɓe dartowa nani woni ko haalata ko kanko sukaɓe dutoɓe ɓe ko heyto ɗum noon minen babiraɓe min jiɗi sukaɓe heyto koɓe sukaɓe sabu ɗum minen babiraɓe gila subaka hiire ko woni koye heytade ɓe deke ɗo somin ji cukalel ne heyto sukaɓe hono mumen ɗum ko yettere Allah no fewi amin ñaago Allah tan juutde balɗe e moƴƴine batta Allah moƴƴinde anniya o oɗo anniya mo e golle ɗe wonde yo Allah naw ɗumen yeeso minen à niveau de Torino monɗo darde ko sukaɓe Torino naɓe maɓe daaro ɓe jokkodira e makko surtout fedde sukaɓe Torino sukaɓe Italie fof pour wax ko kala fedde sukaɓe Italie fof no kotima fulɓe nana Torino on mamin jooɗo yoɓɗe tinna makko ɓe jokkodira tagui hamin jogui le 29 et le 30 kono ɗum ɗo min mbaɗat Torino hamin jiiɗi kadi somin donga eyyi ɗum noon jarama Allah jarama a parce que rew dignaɓe rew hoorema tinno tuuma yekki gollema kala e meɗen ko neɗɗo woto ƴeew ka woto ƴeew coñi kalowoma e ƴeew kadi ko ala koɗen fayi batte hen haqqille enen kala batten hen haqqille batten e jomum haɗon ballen ɗum kadi nde dariri hande waɗa ko daro enen kala weele en ndewen henen vraiment on jarama Allah jarama yimɓe kala himɓe hewɓe sikke ɓe ngala jikke wonɓe perte yewtiroɓe jedde karte wurɓe cagarte jogiiɓe kaɓirde bateɗe terɗe kulani Allah kulko watta ñawde beton jejjiti batane aate ko mayde ñawdede jeedinen kamɓe goni fof jeedinen ɓe kamɓe goni fof ɗoftoɗen kamɓe goni fof ɗoftoɗen ɓe kamɓe goni fof hanki so baba haali ɓiɗɗo ñippat guite leydi holla needi kono hande yoga e mabɓe ko bonɓe nehdi haaloɓe mbiye ko ɗum woodi kuulata payata kalmo jiiɗa jogii ko ɓerde mo mayata so nene baba mbaji mama mbeɗa gona tikka guetta paya betta so mawɓe kaali jetta ñi ñëw fekk ci biir fédération Fede Fulbe ñoo ngi koy gërëm moom aussi di ko sant bu baax a baax man jaarama babu a jaarama joni eɗen goɗɗina programme ma taw ɗiɗino programme o min ñamoyani sen o goro jor o waddi meɗen ɗum ɗo safi en programme o ɗon ɗo aussi min musidɗo meɗen labba men hono lamin waɗi ɗum kadi mahaɗa pour ɓen piccam sa bisimilla maɗo e wallahi ɗo woni labbo ɗo woni ɗo par ce que ɗum ɗo fof ma taw eɗen gandi eɗen kam wona eɗen fulɓe ɓe ɗon wona ƴette haw ɗum wona enen pewɗo ɗo dinnaɗo ɗo pewɗo bisimilla maɗo e dindagal ma sen gayni ɗum noon paɗen ɗo bandiraɓe meɗen wulɓe ummiɓe ɓe sawliji kamɓe ko noon en gonmayni noon so yawti kamɓe woni fulɓe wulɓe ma yittide nder asanaɗo fof jarama goro alfa jasi wawa yaltude oɗo pular ngo yalta pular cilɗo cañi banda sa yi hande ɗo diine nin sa waɗi ko
min kadi mamala dandi min ko katal men tibita Allah wadi kam ko sukan ko ina nyadi subaka dandi aya nyawa ko dandi do gara won te ko hundum ken ko mi tedi ko ko mi tedi kadi te ko poddo jaggane di jum ko heddi ko darna ko kala do ko hoy dam walla jarama ande on jarama o wade bañi ne ko bañi ko ganda moy jatale Allah jarama Allah jarama on jarama mawɓe mum ina sohli sukaɓe ina sohli rewɓe mum ina sohli ha hande human binneɓe saabu ko nawrata leñol yeeso ko goto fof adda participation yimɓe noon hande ko gonɗen ɗo e goomu final gonɗen koye hollirde final pulaali ko hanki mo fulɓe kollata kono noon kadi feccani wonde fulɓe ɓe ene potani yaadude e jamanu sabu jamanu o kañum woni mo gandanɗa hoorema ko kañum woni wonowo histoire so tawi noon eɗen cohli histoire meɗen kala ko jamanu arti foti arde eɗanne eɗen jogui nalanke goto nalanke men mawɗo mawɗo nalankoɗo meɗen haaji baba ma o wi waylo waylo o wi kono aduna so tawi a addi waylo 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 jaade kanko mamadou rowi ala ko ñaguimo ñaganimo nafo jam taw ko waɗata ɗo ko nafoore meɗen ko nafoore pulagu jam te mboɗo yiɗi lance haɓe jang appel goto appel mo jiɗmi lanceɗo fulɓe ittani e ɗeno dañi eɓe kolle final kono ɓe dañi cukalel ngel gandanɗa hooremaɗumtinde cosaan mabɓe jam fannu goɗɗo mo gandanɗa hoorema fannu modernisation Come and go for come and go for Love Garden, come and go for Love Garden, come and go for. kono noon omo yiɗi hoore makko omo yiɗi ɗemgal makko kadi ko ƴeewani sukaaɓe hannde ko mbaɗat ko o ƴeewani ko majjinde ɗemgal kanko o darani ko ɓamtude ɗemgal makko ɓamtude kulaago omo darani haɓaade omo haɓo e nder min ñaagoto Allah tan ko yo Allah ɓamtu Allah hokkamo ko yiɗi ko kono imin beltani kadi komin jinnaaɓe makko so min woni noon koko jaabete bangeji fof kadi kala ko ɓuri komin darotoɓe wondema e nangal neɗɗo kala ko nde waɗa yo waɗir ɗum agonɗa ko forade ma yo waɗir ɗum fonkude hoore walla ɗaɗa ɓen tinnade hoore mum wasa ressidade hoore mum kadi gueɗel ɗimmal ngal waɗira kadi wallude leñol wasa wiide ine welsinoro gueɗe muɗum to gueɗe muɗum hoore mum ndem nde min kam ko ɗum dañi waɗi gooso yo tinno golle ma tinno leñol so tinno jinnaɗo wasa ressidade arde fof kam komin beltima no fewi saabu yiɗiɗo hande jigui wiyete ko rip rap o wiyama rap kono ko rip rap min beltima no fewi kadi emin mbiya kadi yo tinno o jokka golle heewɓe caggal mum kadi joga ban jam woni koye filmude kadi mbiya kadi hono sukaɓe kadi yon tinno kadi mballa sabu ɗum ɗo wona inde heeji ko golle
woni ko wala bonni tuuti kadi leñol tan ko ma wada yimoto yimi yow ñaagi Allah dendagal ko yo Allah wallu min e hokki be bu yow wonno mo balde makko wona fiti ko mun yimi ko e dum ko be ma ko non fi yo Allah jogo balde yalla jogo ko ci batal yimbe kadi no fi balde leñol o jangel sidi ganden sidi galden nay balde ko balde jogo ballo Allah jarama jarama tuuba fotu wonde tikkumi haldan yo mettu jimmi tan ko ya firtu e dir mbaadi ya dirtu dedinen molto bravo, molto bello e soprattutto coinvolgente e speriamo di riuscire a venire a Verona a vederlo perché è un ragazzo eccezionale e dovrebbe fare di più, farsi sentire da tutti, non solo da voi ragazzi ma da tutti, anche gli italiani e tutto il mondo, però prima in Italia. Credo che mi veniva voglia di mettermi anch'io a cantare perché mi piaceva e si divertente. Va bene. Comunque grazie. Grazie mille. Sintor hanki jew hande miji jango dari da koy pango mayo lugingo pulonda jungo minautu mafuta toro Sintor hanki jew hande miji jango
wonde sabu kala e moɗon dusɗo afago walla joom gande ɓeɗe daari reeni so Allah jaɓima Allah daɗi sabu kamɓe so heɓay kam oɗon dendagal ko ina fanore ko onon jibini gawɗe ma koye Jungo uri Osman iuni Toboli tobi Beli kai tudi Kudoli pudi Nanga kali pabi Pele pele be e pali Kodo aina be na impali Chilude murtode Jabe doje Kirire katote Dumne dio Dumne lata Jap jap tendiral virtude Kodo peli virtude Hero gumbo Beni jino Beni lumbo Subalbe hanki Jugno ko bande Denge gande Julngal Yengal Ngal ko liɗɗi ngal ko buna ɗum ko fuuta ala teru al ñallo nam mi yeno bandam kaari kay ko dendam jokkotir en ɗam fasiraɓe ƴekiraɓe dendi golle galle cibi jam jam bobi kodde dakke yeɗaɓe en dokke kamɓe jooɗi peewi en siw siftor hanki jeew hande miiji janggo dariɗa koye pango mayo lugingo pulonda jungo mi nawtuma futa toro siftor hanki jeew hande miiji janggo dariɗa koye pango mayo lugingo Come you try and put it on the second domaine mo jiɗanmi rewde ene wawi juuɓe yawko kono jeeya koɗo franchement parle ɗoyi vraiment tigi depuis 2 ans depuis 2 ans e nder 2 ans ko jiyam ko jino makko quoi jino makko ɗum koy woni ko ñaaɓata noon ko iri yawko o haali ɗo hen o fiɗɓe yiɗiraɓe fiɗiri babiraɓe o fiɗini sukaɓe surtout ma enen sukaɓe par ce que enen tan hande woni génération te ko enen mbawi jaggande mo yaha kanko ne oɗo haama maw nan noon fof aɗa faami surtout oɗo mo kaɓa noon o yimi ha pari omo haala haala te kam ha yimɓe kuppan o wawa o andam fiɗi nanmo haydara o andam ɗum ɗon yimɓe haalno fuɗɗi haalde makko o dogi o yehi quoi mais oto jaweɗen koye men quoi par ce que woto pamɗen koye men quoi chef dal yo Allah wallu ko quoi walla hen ballodira ene fof Allah jarama jarama miijo naftata neɗɗo hokko ko miijo kala no joguino ɓerde yaaji dow leydi par ce que ɗo e lawol surtout lawol wiye lawol fof nani hen keɓɓe waɗi poddoje o puɗɗe ɗon mais yo fof yo ustama ƴan ko niɗɗi ko ko mamen lewrede fa no inchallah
La reforma para pagan fácil. Mamiraɓe taniraɓe dartade duɗe jamaji niɓɓi dinde cifti sukaɓe fof ne cofti Fuuta wondi tan ko welde ñalde fof galle kaari waɗi nangde galle kaari waɗi jangde gurdam ɓe nder Fuuta kay ko jangde ngare atay cosaan juuɗe sappo jaggen kamen tamen bonnitoɓe gamben bawɗi dental kiren daɗede caloɗen kiren pinen tinen gande hanki men binden jangen mawɓe men ñamben sagataɓe leñol gemben koye men ganden so pullo wi awata remata mahta ɗatta nden sicca Mafuta toro Sumtar hanki jew hande miji jango Dari da koy pango mayo nu jingo Pulonda jungo pulonda jungo
Senegal garden ten, Mali garden ten, dental $1, dental $1, dental buri cheral, dental $1, dental buri cheral. Muritani en Murtani en Butani kono eden jogi hoɓe soɓɓe fiyoɓe goɓɓe nder Muritani ɓe gona hoɓɓe Senegal mbaɗi ittono woɓɓe ɓe go ittoɓe Bitali Al-Qaida koɓe naati geji wotoɓe koole haala maɓɓe woto foole gannen jo ñoole dental woni dole so en certi be men lefen beɓen futude komtude huren ɗam coppe liwe mbarda en goto goto taw wala kaɗowo sakkanowo Mauritanie garden ten, Senegal garden ten, Mali garden ten, dental buri cheral, dental woni dole, dental buri cheral, dental woni dole, dental buri cheral. Senegal naɓe, Mali naɓe, bisimilla mone nder gendam Mauritanie naɓe, juten juuɗe men dow kullen luken mbiyen ko dental woni dole dental ɓuri ceral gare cuɓaɗen hoorejo moƴƴo kurmotoɗo jurmotoɗo goƴaji men garowo taw wona karowo gujjo puyɗo
parawa leƴƴi men cerdowa so ɗum ala koni gontena aduna firto Mauritanie gareden ten Sénégal gareden ten Mali gareden ten dental ɓuri ceral dental woni dole dental ɓuri ceral dental woni dole dental ɓuri ceral